assalamu alaikum wa rahmatullahi. On calminama, on juurama, on ñagama duwaw, on ñagama yafuya, on neldama duwaw, on jaafama to banggue men. Weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique e dendagal pelle men WhatsApp ha to dande men jogori ha ɗoyde. On ñaganama Allah moƴƴere, on ñagama nde ñagontoɗon en Allah moƴƴere. Yo Allah waɗan en moƴƴere aduna e lahara ene e dendagal bandiraɓe julɓe kala. So oɗo saaha heedi haqqillaji minen e keeɗa ko mbiyeten jolgo miijoji walla mbiyen toɓɓere ganumma. moni kala ko dimo e miijo muɗum, toɓɓere men ganumma hande ko ni sifori ko babiraɗo goto omo wondi e joom suudu makko to Fuuta men to. En cuɓima wasde haalde wuro ngo o jeeyango e leydi ndi o jeeyandi. Allah arsuguinimo sukaɓe ɗiɗo worɓe, kamɓe deggodiri ko miñiraɗo e mawniraɗo. nde mawniraɗo o yontinade jangde nde o nangui jungue muɗum o nawi to ceernajo o nanni ɗum Qur'ana. o wi oɗo ko Qur'ana tan janggata goɗɗum tinno ceerno toppitanomi yo waw Qur'ana, yo reen Qur'ana, yo janggu sharia, yo janggu foof kala ko ene jangge ko fati e dewal Allah yo janggu. e ɓiɗɗo sambajo o nde yontinade jangde nde o nangui jungo muɗum o nawi ɗum école. o wi oɗo ko école tan janggata. e duuɓi ne jaaha no Allah waɗata kanko janggoynoɗo Qur'ana o machallah o wawi ceernaji o artirimo, o ɓaari, o waɗi ko wiyete ɓaaral ko machallah omo laaɓa ko jangi ko. o udditi duɗal ɗo galle mabɓe ɗo kadi alhamdulillahi rabbil alamina. o noota duɗal ngal baydaji e sanɗaji foof o dañi ɗumen, janggoɓe mawɓe e sukaɓe foof o dañi ɗum, waɗi duɗal ɗo galle ɗo. e o ɓiyi ko sambajo janoɗo école o woni machallah kanum ne Allah feƴƴiti ɗum hen, udditi ɗum hen ha Allah hokki ɗum hen place taw mo ganduɗa ko place baɗɗo fayida sanne. so nde janggata nde so vacance yonti arta, nde watti liggade nde kadi hitande fof daña congé arta e galle he. ha waɗi saaha goto babiraɗo wi hankkadi ne yonti hankkadi oɗon naata koɗande mbaɗe feere hankkadi ne monemon fof yo dar korɗo Allah, yiilo korɗo Allah e ndeson. e yeeso raɓɓiɗinade ɓe daari horɓe Allah ɓe desdi kamɓe mbaddi yangue ñalawma goto. nden ɓe mbaddi yangue ñalawma goto, kanko debbo, kanko gorko liggotoɗo o ɓe damitima ha congé makko gasi o hooti. kanko suka almudo o omo ɗon, almuɓe makko ene jeelo, rewɓe ɓe ene ceeƴ. yummiraɗo o ene serda gawri ndi, gawri ɓuttiri ndi waɗa banggue, gawri cewni ndi waɗa banggue. ɓe jeelo, ɓe gadda maaro, ɓe gadda foof, gadda lacceje maaro ko ɓe mbaɗa bottari, gawri ndi ɓe mbaɗa ɗum condi e cengle. ko hen tan ɓe guuri kam. kanko liggotoɗo o so tawi o neldi tan ɗum sodo yeehi ration ko wayno nebbam en e ko yadata hen ko. kanko banggue ko fate ko defete ko sagginte ko e ko almuɓe jeeloto ko ɗum tan ɓe ñamata. duuɓi ene jaaha ha waɗi saaha goto kanko miñiraɗo o arti vacance, joom suudu makko o wimo aɗa andi noon ko kalantumami. o wi sa haalani mi andata. o wi ganda min cengle almuɓe mina tiyidde ñamde cengle almuɓe, min mi nati yidde ñamde cengle almuɓe. kadi so ɗum ɓenni sukaɓe ɓe ko kijjito wendoga ene jangga e ko janggata ɗo e galle he ko. vraiment min mi wawa ɗanade jamma, mi wawa ɗanade ñalawma. ɗum ene musimi ha ko ɗon wawi hadde. joom galle makko o wimo koɓe janggata ɗo ko kam ɗum kam kominen pote galle he. mi wawa wiide o janginta sukaɓe galle o, mi wawa wiide yo yaltu galle o, ko minen pote galle he. to banggue noon banggue hankkadi a natti wawde ñamde cengle almuɓe e ɗum kam mboɗo jogani ɗum solution. min ƴewata min ceernde kiraɗe. suka o yeehi o haalani jinnaɗo makko gorko o, babiraɗo o. o wi babiraɗo o min noon joom suudam o wi natti yidde ñamde cengle almuɓe. ɗum noon min miijam ko hankkadi ne min e mawnamo min ceerda kiraɗe. babiraɗo wi ha o wi eyi. o wi haalan mawne, so haalni mawne so jaaɓi ala ko mbaw ala ene moƴƴi.
kanko miñira babiraɗo o yehi o haalani mawniraɗo wi min de kam haalani ɓi ko mawɗo almudo on wi min de kam ɗum ɓuranimi tan ko gonɗen o wiya joom suudu makko wi natti yidde ñamde cengle almudo miñiraɗo e hoore mum yaɓɓi koyɗe mum ari haalani mawniraɗo wi aha ko noon mbiɗon basi ala hen ceerden kirade ɓe ceerdi kiraɗe rewɓe noon so tawi ɓe defti kamɓe ñamdata ɗo gotel so tawi ɓe gaddi bottaji maɓɓe tan walla kirade maɓɓe kanko joom suudu liggotoɗo liggey laamu o heño o ado o jolna bottari makko so jolni bottari makko kamɓe fof ɓe ñaama hen sukaɓe oto ceernajo o e joom suudu muɗum fof jolna juuɗumumen ñaama so tawi ndin gasi ƴeegnama walla ala ɓe mbi ƴeegnen ɓe ƴeegni ɓe jolni bottari oto debbo tan kanko joom suudu suka liggotoɗo liggey laamu o wiya o haari o tonga jungo o ñamata ɓe gori noon ɓe ne deƴƴiri muñiri noon e ndeke suka o soodi galle o mahi ɗum ha no haniri ni o arti vacance tan o noddi babiraɗo ha ari o wi babiraɗo min noon mi soodino galle nokku naggam mi mahi ɗum ha feewi jinmi ko eggude min e joom suudam min koɗoya toon te jinmi ko jaaden en onon jinmi ko yaadude e moɗon babiraɗo o wi ene moƴƴi kay basi ala hen e ɓe jeehi kadi ɓe kalani kadi suka almudo o on ɗon wi aha ko ɗum ɓurani on basi ala hen on ɗon e to min goni fof yo jaam Allah jogo mi jogo on machallah almudo o noon alhamdulillahi rabbil alamin omo nowata notogol ko ɗon tan wawi hadde ene arda banggueji foof ewa nden ɓe jiiɓe cincoyi babiraɗo kadi yaade makko kanko suka o nawori joom suudu muɗum debbo kam ko jamirteɗo tan yummiraɗo hayso welaka ala ko wawi hen nden ɓe jeeyi goni toon duuɓi seeɗa pawti hen walla ɗiɗi walla tati tan kanko suka oɗo liggotonoɗo liggey laamu o fiya tension iwito tan wiyama ko web tan fukki e leydi o yani o paralysie jungo e koyngal jaadi o natti wawde darade o natti wawde yaade hay somo ummo ko mo ummine somo yaha ko mo ɓagge hay so tuggima o wawa yaade bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe o natti liggade joni omono jooɗi o ala haydara watti kamɓe ɓe jooɗo hande ɓe defani ɓe defa bottari ɓe mbasa defde hirande ɓe defa hirande ɓe mbasa defde bottari ewa ha waɗi saaha goto babiraɗo o hankkadi ne watti suka almudo o so tawi defi tan nokkanaɓe bottari so defti bottari tan nokkanaɓe nawanaɓe so defti hirande kadi nawanaɓe ha waɗi saaha goto kanko babiraɗo o yaɓɓi koyɗe makko o yehiɗo suka almudo o wi min noon wonko jinmi haalandema o wi mboɗi heeɗima o wi jinmi ko hirande nde wonta wotere ɓiɗɗo almudo o wi hirande nde kako wotere ɓaade so toon on defata so min defi ko minen guittanto on o wi ala wona ɗum ko joom suudu miñe o e joom suudu maɗa o mbatta wadde jontande bottari ndi hayso ene defe galle ma ga so joom suudu ma o so yeehi jeere a hokki ɗum dépense yeehi jeere balɗe ɗiɗi dokka joom suudu miñe o dépense yaha jeere balɗe ɗiɗi watta defde oy baba min noon ɗum fewnitakimi o wi min mbaɗa haalade wiya fewnitakimi o wiya min baba so hunde fewnitakimi tan mbiyano ko fewnitakimi min ko min jeeyi hiranam wona aɗa andi ko ittunoɓe ɗo yaltinno ɗo aɗa andi ko yaltinnoɓe ɗo te ene jeeya ko yaltinnoɓe ɗo joom suudu makko o wino ko ñamata cengle almuɓe joni minen bottari ko botta hirande ko hiranam mi sagginata mi gayna somi saggini e so tawi a yiiɗi noon min dondo bottari ndi min gara toon min ñamda e moɗon walla ala onon gummoɗon toon garon ñamdone amen ga walla min nokkana on bottari fof no jiɗirɗon min nelda on galle mum to ñamon kono wonde kanko omo watta yontodirde e joom suudam mboɗo hokkamo dépense omo yaha jeere min baba ɗum fewnitaki babiraɗo o wi so tawi o waɗani ɗum tan ene harminamo fondi hen kadi ko tiiɗi kono kanko noon o wi wonde ɗum fewnitakimo bandiraɓe sehilaɓe musidɓe tedduɓe mbate oɗo miñiraɗo no waɗiri ni omo foti wadde noon walla fotani wadde noon so tawi ene jaabe ko onon jaaboto mbate oɗo cuddiɗo miñiraɗo o mbate omo foti wiide o ñamata cengle almuɓe walla hawa yaltina joom galle makko galle ɓe koɗoya banggue goɗɗo sone jaabe ko onon jaaboto wonde miñiraɗo ne foti ɗoftade konngol debbo o walla ala fotani sone jaabe ko onon jaaboto mbate oɗo babiraɗo no waɗiri ni omo foti waɗirde noon walla fotani waɗirde noon sene jaabe ko onon jaaboto
so wonko weña ala he wona ɗum wonno sago men so ton ko feewi en koto Allah to Allah ko pewɗo pewna o yo holli en lawol pewla rewnen hen o ko musidɗo moon Ibrahima Saydou Kane ɗaccu hakke jaafoɗon vocal o no ɗeeɓi julde seeɗa jaafoɗon